Assalamu aleykum wa rahmatullahi, sakiraaɓe tawaaɓe e dow duɗe Adlam, Burkinaaɓe, on njowtaama sanne, njamuuji mon lamnaama. Warde ɗo ni muuyde humpitinde on ko ngaɗɗen e ley ñalaaɗe paltiiɗe ɗe. En keɓi waɗande janngooɓe seedeeji muɓɓoy ko hollata na mbaawi winnugol jannga Adlam. Ay, min kolli noon e ley sariyaaji men ɗi, kala jannguɗo faa waawi fuu, waɗan seede mum ko hollata na waawi winnugol jannga. Ay, gasi sanne, on njowtaama. Ɗum ni wonno ni. E gaɗa ɗum du, ɓeyden wakkilaare e tinnaare e jannde nden. Ay, mon fuu soobo no wadde heɓa seede mum ko hollata waawi. Ko jokkiti ɗon, ɗiɗo talki tinnaare. Ay, ɗum on mbarjaari ko hollata joomum na darani faa binnol ngol yaaja. Ayyo, ɗum wonno ɗiɗo talki. Golleeji men ɗin ɓurɓe daranaade ɗe, ayyo, kamɓe wonno waawɓe heɓde ɗiɗo talki. Ay, gasi sanne, on njowtaama. Faa joonin ni, ɓeyden tinnaare e wakkilaare no ngatten de binnol men e ɗemngal men fuu yaara yeeso. Gasi sanne, on njowtaama.